Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓe ndu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗen tan alhamisa moƴƴo malaɗo goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe seren ɓe min jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna o foof ha oɗo raafi wawa hollude en caggal ɗum noon no subaka foof ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banugol ko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma Aissata salminama kadi a salmitama no feewi a ñaganama Allah moƴƴere aɗa namde mbar ko jaam jogima jaam ɓolo machallah no guurɗa no mbaɗɗa e korka ina wonda eyyi ina laaɓi ina laaɓi hey a jiidani holɓen mi jiiɗani Sisi ɓe Diop ɓe ɓe nanima ɗum noon ala probléme ɗum noon a salmitama no feewi debbo pullo en calmini kadi dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kam e caggal leydi Sénégal kala ɗoɓe goni e ɗoɓe goniri kala ɓe mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude ene gasa ko yoga e pellitte ɗe ganduɗa ɗe laamu ngu ƴetti ɗum ha tengti e guddirgol école aji ɗi ko noonne kadi e kaɓɓugol yoga e masque hani yimɓe ganduɗa ɓe hande ina gujjito ina mbaɗa transport ne wayno mawɗo leydi ndi suuti hen konnguli gam ɓen ɗon yimɓe pawe juuɗe ko ɓuuri yawde e yaccade yonti noon Amadou ɗum darane no foti no hannirta ni surtout jayde Soleil udditadama ko noon tigui jayde guendiri nde ina wayno wi tan ko oɗo saaha hande élevé ɓe ganduɗa ɓe hande kañumen ko waɗoɓe ko yetti ko e examen e nde hitande wonde cours mabɓe ma puɗɗi to ñande ɗiɗi lewru juin ɗum ɗon noon firti tan ko ɗo e lewru fandu inchallahu rabbi ina wayno maɓe tigui dutto e ɗin ɗon école aji ngal pellital ƴetta ko hanki toon to conseil des ministres jayde l'observateur nden ɗon jayde ari tigui koye jangde guendiri nde nde wi tan oɗo saaha hande ko limde walla mbiyen ina wayno ha joni ko feccude holkay ko woni e nder hono oɗo rentrée moƴƴande ɗiɗi lewru juin ɗum ɗon noon jayde wi tan ko date mo ganduɗa o noon ko waɗoɓe examen to banggue bac ko noon kadi BFM wondude e CFE ɗum ɗon noon hollitama ni wonde e nder ɗin classe uji ni ma mbaɗe toon ko witi ko wiyete hono thermoflash woni tan oɗo machine mo ganduɗa ko ƴeeyowo ko fate banggue nguleyki neɗɗo kono kadi e gel hydroalcoolique wondude e ha joni foof ma tawe e nder ɗin ɗon école aji kono ɗum ko kadi masque ɗum ɗon kadi élevé ɓe ma kaɓo ɗum tawi ko ala e saago kono ɗum ko noon Aissata ne tawe hen hono konngode mo ganduɗa ko Pape Moussa Thior mo ganduɗa ko fanniyanke to banggue cellal guendi ko wiyete expert to banggue en santé publique kanko de suuti konngudi jayde ndewi noon ko konngudi ganduɗa ɗi ko gulɗi diaw wiide makko noon oɗo saaha ina wayno ko yimɓeɓe walla mbiyen ko laamu ngu addani e ɓesgu kulol tan tawi noon ko hay nokku ala ɗoɓe pawi ɗum ɗum ɗon noon e wiide makko hebde cas communautaire ɗum noon kayne wayno wona wiide yimɓeɓe yo kay keddo e galleji mumen tene kadi ɗum hulɓinaki ɗum ɗon noon e wiide makko tan ndeɗo yamirore fotata ummorade ko toon to dunde Europe saabu tan ɓen ɗon hande ina juuwi ina lori e oɗo brosse kono kadi Afrique ha tengti e Sénégal kañumne kadi yo jogo e honogol ɗon kulol e wiide makko noon ɗum ɗon fotano wonde e yiyande makko jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde wi oɗo saaha hande ko feeñi walla mbiyen kay oɗo saaha hande ko fate banggue o mboros Covid 19 kaye mo ganduɗa o noon ko mesure no jayde wiiri yidde wi tan oɗo saaha hande ko haaldi e ñalawma mo ganduɗa o ko mawninteɗo ko yutti ko e golle mbiyen ti ko ñande goho lewru mai ko janggo wonata Aissata ɗum ɗon noon jayde wi tan ko ala ko yutti ko ha hande e défilé woni tan ñaaƴo ko noonne kadi e windude cahier de doléance manam tan goƴaji ɗi ganduɗa ɗi kamɓe gollotonoɓe ɓe kewinde ɗum e kala e saaha ɓe nawa ɗum toon to hooreji leydi ndi hollitama ni wonde ɗum ɗon watta hikka Cheikh Diop mo ganduɗa kam woni kolaɗo kuuɓal CNTS FC holliti wonde kay central mabɓe o kamɓe manam sengo mabɓe ngo ɓe piiɓi tan ha joni ko wasde mawninde o ñalawma goho mai woni ñalawma janggo o kono kadi jayde ne arta e ɓamtugol ɗi couruji wonata ko ñande ɗiɗi lewru juin kono tan koɓe ganduɗa ɓe kañumen goni waɗoɓe ko fate banggue examen jayde las nden ɗon arti e konngudi mawde leydi e pelliti muɗum ɗum ɗon de ko wasde nehade walla mbiyen ko ngakkere nderi ndi ganduɗa ndi hande teskama e dow yaaha gartaji ɗi ha tengti noon e waɗoɓe yaaha garta hakkude diwanuji ɗi ko noonne kadi ɓe ganduɗa ɓe hande ko yeeyoɓe tawi koto banggue espace public manam nokkuji ɗi ganduɗa ɗi hande ko kaɗa maw leydi noon no jayde wiiri ɓami tigui hono kuugal ko noonne kadi ina yaadi e ko yewti ko e loocol lammugol ɗum ɗon noon o yamiri dendagal tan laamu ngu yo daro hen ha tengti e kono ngu kono ɗum ko jande ne andini en gendarmerie mbo Diala Koto kañumenne de ndentini camion goto mo ganduɗa kay ma addoye Sénégal naaɓe joyo tawi noon ko hen goto
tonto Gambi nayobe kanyumen ko tonto Mali be non kala non hande nan ton biti tawi holitamani wonde kobe wondubi e mbroso coronavirus kono kadi janden arta yidde wiide kuruji ma bamtu nyene didi lewru juin kono tan non ko wadobe to bangi examen vox populi den don jandi wi ko pellit di ganda de odo sa hande ko ngam habare be ganda be ina kay jabba kuule e ko yuti ko e kadare odo saha ngam kay ngam kadgol laygol mbros coronavirus mawdo leydi dino jandi wiri yamiri kay kala ko fate bangi ben don yo pay kuule musdi dum don non e wiide makko tan odo sa hande ha tengti e yimbe ganda be ina beedi ya ha joni kulhuli kamni en beedo layno rafio kanyumen kala odo sa hande ma kay pawi juude giley wadobe ha garta ene gujjito kono kadi ha yeyobe en nokkuji ngendiji di kono dum ko en kalina hanki tagal de Senegal faadira walla ben ngakira ko yuti ko e lelde nyawbe be non holtama wonde be ganda ko tonto hôpital Dalal Jamma be gadanama ko tolni e temedere lelde woni leso ngam tigam bawa beedir ko yuti on don fonno kono kadi wadlam holitama wonde Abdoulaye Diouf Sarr ne wayno addini o don hôpital mo geji way ko tolni e sappo e go mo ganda ko machine ballito to bangi fofandu kono dum ko kadi holitama ni angar tonto hono Léopold Sédar Senghor ma kay wattu joni jono jabbade yimbe tawi ko safretebe mabe battu safrude mbiyen kono ne kadi jande wi ko boyta Sénégal ne wayno ma kay addu ha joni plan de guerre kesso ngam huccide mboros coronavirus ko jande libération nden don de ino wayno hokki ko ngudi ko bitede Ibrahima Sen mo ganduda ko gondunodo e mboros coronavirus tawi ko ka communautaire tonto Touba kanko non ko celludo dum don sabi non o soti ko ngudi tawi non ko hankitigo yelti tonto centre de Darou Marnane gondo to Touba e wiide makko non woni tan o wi ko mino celludo odo mboros ka communautaire e wiide makko non yo yimbe be gandu odo mboros de ko musdo ko kamnido kono kadi e wiide makko kala sahade o bornoto masque kono kadi o wadanno hay gant kono dum ko non e wiide makko o anda to futi ƴettude oɗo rafi o anda kadi hol podɗo rabdemo e wiide makko noon oɗo sa handi holi kay ko fotata wadde so kay hajuni o wi holko waɗi caggal nde o yalti e nduɗo safriddu ko kay accidde gollal makko woni tan o wonno ko vigile woni denowo gardien nde won hen mbirata kono kadi o holliti wonde ɓeɓe ganduɗa ko ɓe gollidinno kala e saaha koko doguimo caggal nde o testa positif o arti kadi e ko yewti ko oɗo hono luwnoɗomo e galle makko noddimo toon to sellani wimo wonde yaandude bayero holliti wonde natti yidde gona e galle he kono kadi nde o yaltinde o holliti wona on bayeur de mais ko on don tigi joom galle o kañum hoore mudum dogannomo o arti kadi e wiide wonde ben dogannobe mo kanko ne kadi omo dogo dumen e wiide makko non Aissata ko joom suudu makko e bibbe makko dido ne wayne ko kañumen tan ngoni hande o sehilabe makko be o faami o arti kadi e gede kewde ngam jaarude be ganda be ko safrobe be wi ngacci famiji munen kono kadi ngacci kala gede ina cafra yimbe be o yettibe kono ne kadi o jarnibe jayde enquête loski nden don ne wayno arti ko e ballal ummorado e leydi men Sénégal fewde be ganda be ko danniyankobe woni tan jande wi ko diaspora o sa hande ko miijo feccingo won hen koliti wonde kañumen jida walla ni cohlandi do sappo e didi piccal 5 milliards ko preñu men CFA di laamu ngu hokkibi so tay non ko kongudi Moustapha hono tandine wiide makko non odo saha yidde mabbe tan ko yo laamu ngu ne wayno ƴettuden non ko preñu kala natine dum e to bangi sengo celal balli leydi ndi mor kan mo ganda ko sardiyanki woni député ton to diaspora holliti wonde kay dum don fay ko be ganda be ko commerçant be ganda be ko witebe informel kono ne kadi étudiant woni sanday di ganda di odo saha njobe tagge to banque bourse kono ne kadi e be ngala kayitaji woni sans papier en kono ne kadi ko be don tigi ene wayno jogori hebde en ko preje kono wona goddo jayde star coftal bal ko don tigi uddirte robe men jayde je wodo subaka alkamisa jayde wi ko Tottenham kono ne kadi Everton tagal din kipuji didi Manchester United e Newcastle kañumen kala naati e dingaral ngam tigi hebde biddo Sénégal naajo hono Kalidou Koulibaly dum sabi non jande wi ko Kalidou kay odo saha wadi koyngal mudum tonto Angleterre Mourinho ina yidi tigi haajoni tekkinde défenseur mum tonto hono Tottenham kono ne kadi Ancelotti kañum ne kadi ina yidi ha joni hebde o ganda ko Kalidou Koulibaly barotin ngalede men Sénégal e wero munen hande ko Habib Diallo tigi be ngari be bi wonde ko laabi nayi onodda équipe ngendijo lawol gotol o wada titulaire kono ne kadi ko lawol gotol o marki on don no but sabi non jande wi ko naati e berde hakkillaji e saha kay nde o wada titulaire tonto Thiès wonno kono dum ko kadi jande arti e Bundesliga ko tonto Allemagne so wiide wonde do saha hande be jewti e dawal gadanal kono kadi jagor mabbe tambido ko jewti ko e golle ina yaadi mabbe kayde be bamtata on don en championnat ko dum do wonno ko tonguno den e robinde men jande je osubaka dum tigi Amadou ko don robinde jande li meden haadata uddi tan e boore wonde
yewtete woni bangal tan ngal ganduɗa kañum woni gueɗe rendo walla fait divers hande noon Amadou gueɗe rendo no subaka foof en garete laygol rafi o ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hande noon alhamis capantati lewru avril ko yalte résultat ji ina jeeya hen ujunere e temedere e capanɗe jeegom e goho test waɗa hande ina yaltini hen noon capanɗe joyo e goho ɓe ganda gartine dañi oɗo rafi capannayoɓe ko kawuji contact ɓe ganda nena anda dabbi ɗumen kono kadi e sappo e goho ɓe ganda e andaka hoɗo ƴetti rafi o goto ko Mbaw goto Maris jeetatoɓe ko Touba goto o ko Mbacké sappo e jeenayo noon celli ha koti galleji mumen kono ne waɗi kawuji ɗiɗi ganda ko kawuji grave goto nana hôpital Fann goto hôpital principal ko gila rafi o fuɗɗi ha joni noon temedde jeenayyi e capantati tati kawuji ƴewtindaɗi ganda ina dañi rafi o ina jeeya hen noon temed tati e capantati nayyi ɗi ganda celli ha koti galleji mumen en jeenayo wasɓe hen pittali mumen e goto mo ganda yaltinama leydi ndi ɗum noon ɗo joni wonɓe safrede ɓe ne tolni e tan temedde joyyi e capanɗe jeetati e jeenayo Amadou ɓe ganda nani cafre ɗo joni aɗa andi rafi mo ganda Amadou uddi école aji ɗo joni sukaɓe ɓe ganda mbaɗano classe d' examen hankkadi wiyete ko uddi guila nden te kadi ɗiɗo lewru dokkiraɗo tottaɗo ɗiɗi lewru lebbi ɗiɗi dokkaɗi gam tan ɗum ko ganduɗa woni ala ko le 2 mai 2 juin 2 juin wiya ko nden jangde nde ƴettitta ɗum ɗon ne ko yakare beele ɗo e nden comportement ji ɗi ina waylo ha rafi o ummoɗo walla ussoɗo kam usta no ganduɗa yimɓeɓe mbaw yaade so ɗum ustakine Amadou ma won ko ganduɗa ma hawna seeɗa en tout cas mbiɗa sikki laamu ngu ina waɗi hakkille e ko haali ko eɗen ɗamini kadi enen machallah eɗen ɗamini ɗo e nden walla haɗɗo e nden pourquoi pas dar surprise ne wawi wonde e on tuma taw rafi o iwi ɗo sukaɓe mbaw ruttade école kono mbiɗa ɗamini ɓaade laamu itti décision mo ganduɗa enen ɗiɓi nandudemi e décision finale c'est à dire ko o woni battidiɗo e nde hitande pour élève aɓe naata kala suuɗi ɗaade woni eɗen gandi walla leyɗele ganduɗa ɗe ko ɓurɓe memede ko ɓurɓe fiɗede kono hatta élève munen ɓoyata dutto e kala suuɗi ɗi tawi ne yaada e mesure aji ɗi ganduɗa Aissata hande o ko ɗin tan mbawi par ce que tawi mbiɗen keɗo nder galleji te kawƴen jokki en jokki ɓeydade wadde firti ko won probléme goɗɗo wadde ne ruttade e kala suuɗi ɗi waɗa respecté mesure aji ɗi ɗum noon tan woni mataw ko jojji oɗo saaha kono kam ko ɓoyani ko won fanniyankoɓe winoɓe ina wayno rafi o ma wonɗo ha lewru juin Sénégal ma heɓ ma juu e rafi o en kalin ɗo henna ha e nder lewru juin wadde ne gasa tawi miijo mabɓe ngo état ina gonɗin ɗum donc d'ici là ene wawi tawi hunde gasa tawi ustima walla taw waɗama maîtrisé no hannirta ni yew taw ni Amadou duwawuji jaaɓe e lewru korka he ha oɗo rafi Allah fawtana en ɗum ha laaɓa ceer haɗa yette haɗa yimɓe jettaɗe toon tawayete oɗo rafi rafi o ummima ɗo Amadou ɗiɗo témoignage uji ne ko témoignage uji ganduɗa ina moƴƴi saboyete so neɗɗo dañi rafi o yalti haali kono kadi gueɗe kewɗe ne soomi e nder rafi makko mo jogui saabu sa yi hawo yiiɗi yaltinede galle mo ganduɗa ko ɗo no honno te ɗum ɗon Amadou mataw ala ɗo fawi saabu mo sellani hande wiye so yalti a yiiɗaka yiyede nder galle mo ganduɗa aɗa yoɓanno a joganaki neɗɗo hay mbuɗu ɗum ɗon ne muusi ɗum ɗo foof noon ko gueɗe ganduɗa dani ubbito ko ganduɗa mataw hayso waɗano ko prévoir won miijotonoɓe ɗum kono cikkano hani ma woɗɓe ganduɗa ine dañi ɓerde Amadou yettade ko wayni ko ɗum hunde hamnide kadi nde fotano wonde a haali joni saabu neɗɗo ko neɗɗo tan kadi neɗɗo ñawat sellat oɗo rafi ene siftirnami no yimɓe doguirta ñawɗo coronavirus ni ene siftoranami nden nananɗen ko yewti koye rafi sida hay sinno jomum mo jiiɗi yuma e baba ma Allah kureji mum walla jinnaɓe mum kewi ko dogde jomum te ndena won tan ko rafi laabi ɗiɗi so tawi neɗɗo rafi neɗɗo rafama kureji mum dogui ɗum sehilaɓe mum dogui ɗum bandiraɓe mum dogui ɗum firti dañi rafi laabi ɗiɗi rafi mo wondi o ko noonne kadi e rafi mette ɓerde saabu yaade ha mo neɗɗo konɗuma e galle ma yoɓa par loise noddima winma wonde bon an de bailleur woni baddunoɗo en o wiiɗi jalta galle o te tawi foof ko kanko mo ganduɗa joom galle o woni wadde ɗum e wiide en tout cas Ibrahima Sène ko noonne kadi eɓe gollotno enen dogam ɗum no way hawnade donc noon ɗum fotano wonde rafi ko rafi
rafi tan coronavirus ko rafi comme no rafiji keddiɗi ɗi comme no rafi paludisme comme no rafiji ɗi hayso tawi ko ɗi limtiɗen ɓe ganduɗa ɓe neɗɗo ne wonde hen yiya koreji mum haalda e koreji mum hakkille mum arta e on ɗon banggue on tumo wawa wadde réagir to banggue hono to banggue haqqilantagu yawa sirtude rafi o ko ɗum woni ko ñagoɗen yimɓe ko yooɓe gandu rafi o hersinaki rafi o hulɓinaki ko rafi goɗɗo certes mais wotoɓe kadi ƴettu foof tan kadi aussi ɓe ƴetta ɓe ƴetta ngol kulol ha ɓe taga eɓe doga neɗɗo o soɓe dogui ɗum kañumne kadi aussi sa sellani a yimɓe dogma a hulat par ce que cikkira mataw ko balɗe koko gasi te ɗum ɗon moƴƴani ñawɗo jogui droit ko susnede jogui droit ko wallitede to banggue haqqilantagu kono wona dogede comme no jarno ɓeɗo mbaɗi noon tigui Amadou ñawɗo doguetake saabu Allah tan andi ay kanko omo waɗanno peeje foof gam dandude hoore makko haɗani Allah waddimo e fodɓe dañde rafi o yo goto foof mijoro ɗon ɗum noon wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jayndeli moɗon hetti hen koɓe yeeɓi hen koye ɓayaw Pindi TV ko jarnude on no jeeɓirton eno mbaɗi toon aimé vidéo ji ɗini ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wonduno e banimum koy ko Amadou Moussa Ndeye Fatouma Sali heɗanno e banggal caméra o Allah jarama on jarama ha holden ha janggo so Allah ala Amadou janggo ko le premier mai ha altine e kadi Amadou mawninde e jarnude kono e liggiyankoɓe de kala liggotoɗo saka noon ɓe ganduɗa kañumen gonduɗa e galle goto aɗa andi Amadou haqqe ne yaawi ine sewi ne famɗi hay goto anda ɗo neɗɗo jogonto goɗɗo haqqe ko wiide tan yo Allah waɗanen jaam liggeyaji amen ɗi Allah fawana en hen juuɗe Amadou amin ya rabbi ko jarnudeɓe no mbiɗani yettudeɓe kadi aussi eɗen liggoto e mabɓe machallah en jiyani caɗele hay goto nde fawto en mo ɓuurmi yawade e galle o ɗum ɗon kamɓene kala ɓe gacca hakke ko janggo Mati Simal en Samba Diop en Thiadou Wal en to banggue technique o ko noonne kadi woɓɓe ɓe ganduɗa nanɗo ene kebla jewte an e hoorema aussi suba foof arde tonjewo e plateau o ɗum ɗon foof nanɗo donc noon ko wiide yimɓeɓe tan ha altine so Allahu lamɗo jaaɓi saabu janggo en garata ko fête woni 1er mai wonande liggotoɓe noon tigui kaw abonné yejjitaka hay lawol gotol bandiraɓe ha altine so Allahu lamɗo jaaɓi